أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على مصيبة جول بتدوبة كلك وودون هدا دمين ما كلك وودون من اندار دي اندريكت او راديو ميدين راديو لاول كيسال على مصيبة مولون عبد الله جل وسلمني وسلمنا والاسلام salmina ngo yimbe aljanna ka aljanna yalla wadin en fo meden harako en jiabe e yimbe aljanna hara insha Allah hiden continue dars meden on hari o dari ke ko boyi dum le ko honno won dum ko bone jinna e nyanne e mbile e ndure hari en yewtino tobbe boyi hande hiden yewtude do tobbere aranere den e fason mbile yaagal ko mbile men watta ko bani adam haray do jogi ton fasonji buy burdo hulbinade on hiden fuddora on don ko biete kon sihiru tafriq mbele yagal harako fi sendindirgol sendindirgol hakkunde weldube yonno kon dum karama ko be wi dum wiete sihiru tafriq wo huwa amalu sihre wo ko dum ko golle mbile lit tafriqi wo fi sendindirgol bayna zawjaini hakkunde resindirbe ben dido aw lubsil bukhdi malibugol ngaygu wal karahiyatu e konnagu bayna sadiqaini hakkunde weldube ben dido aw sharikaini ma kafube dido e societe dun do mbile ben ko be watta ko etagol haabe sennindira hakkunde adenge beengu mudum ma be eto kadi haabe sennindira hakkunde adenge weldido mudum sabu mbile yagal ko be wadata kon yon dalil meden e dun do non ne laado sallallahu alaihi wasallam hibe maaki e hadith mo filli dun jabir radiyallahu anhu gala wi gala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wo inna iblisa no iblisa o do wo yadaw arshahu alal mai wo yette danki makko king o joddino yaka tumbere ndiyam nyande be nyande o immina non hande kadi non gollobe makko ben yo be yahu majjino ya jiyabe allah ben si ben non be yalti kikire non be hewta non hande kadi fi wadugol kontrandi sheitaneru gondo arandu inna min tigi tigi mi yahuno mi tawi goddo yarata bere mi etiki ha hande mi acci o yaray sei iblisa bantomo inna diruto an hunde a gollare goddo go ara o inna min mi etino mi yeymi tay goddo jenata mi etiki ha hande o watti jenugol iblisa inna mo diruto an hay hunde a gollare wonnundu ara inna min mi yahi mi tawi goddo o wujjata o jattata o fenata kono mi accu joni ha dipiji do foppo wadaydi hande kadi iblisa inna mo diru an hay hunde wadaade ko non boneji din fop sheitaneji din kontirta di yehi di sowinsini en enen bani adam ha en watti di wadde kono tawata din non fop hande kadi di fandani iblisa on say gondugo ara sheitaneji din do ara do inna mimmi yahuno mi tawi aden e beyngu mum hibe weldi giggol no hakkundeji mabbe yurmende no hakkundeji mabbe ko mi iwata to mi accu gorko on accetima ma dum debbo on tortike hore mudum seitane banna dun don takka e hore mudum inna ko amburata lam badade ko awoni ko golloy be luttube da fo gollare eti do on seitane ru eti ni dun ha bani adama yari bere eti ha o jeni ha o wujji o feni o jeni o nyami riba o nyami jawdi al yatima o itti wonki seitane tawata di boneji do fo hino fandani honno buri maunde ka makko ko eti do ha senniniri hakkunde weldube tentini hakkunde adenge beengu mon ko no wiete sihiru tafriq mbile yagal senniniraygal hakkunde weldunobe sheitane banna ndudo inda ko ando buri e gollude joni non o sihiru tafriq do hino ara noneji dan go woko at tafriq bayna rajuli wa ummi hibe wada mbile yagal gal harako fi senninirgol hakkunde gorko on e yumma makko be wada e gorko on o anya yumma makko ma be wada e yumma makko anya mo ma wada be dido non hande kay be anyindira har hande kadi goto hiwrota ko oya ko miliya gangal wada do ndo wo didi at tafriqu bayna rajuli wa abihi e wadugol kadi miliya gal fi sennindirgol hakkunde aden e babe mudum kadi har gor biddo on falaka baba mudum fiw har na isago makko har mo yidi babe makko ha be fonda ma babe mabbe ko kadi hino yidi mo hatumande be fondi o yiye mo tumo be mabbe bernde den udda haray biddon ko e wattan hakkil baba jonga ko e wattan hakkil ko buri ko haray ko mbile yagal woni ko wada hakkundeji mabbe wo tati on kadi at tafriqu bayna rajuli wa akhihi madun ko sendindirta kadi hakkunde gorko on kadi e musiddo makko no wodi wobbe gon don haray janambe ben hino burani be nena goto mabbe fiw be falaka yude ben non fo ko non watta dum ko mbile yagal woni ko wada
be bildi be be wadi gere hakkuneji mabbe nay on hondum at-tafriqu bayna ar-rajuli wa sadiqi e bile yaagal kadi sennindiraygal hakkune weldi be dido no wodi wobbe ton hakki hara ko be weldi hara tigi tigi on jama on fo wala weldigal hakkuneji mabbe denku ni tum yi a fop taji hande kadi ko dun non taji kon ko buri kon hara e bile yaagal gal hara hino lombi derton dido fo ko hunnu watta dun do hara tigi tigi on ko be ndurebe be Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ko hudi no tawa e mudun kadi ko at-tafriqu bayna ar-rajuli wa sharikihi fi at-tijara sennindirgol kadi hakkunde gorko e golli e mo golli de tawon ka commerce maka golle hara joni be kafi societe may be kafi boutique may be kafi magasin ni ko kambe dido woni e golli dude be kafi tabal fiji din fu ko kambe hore manan kunku kambe dido itti benefice on be senday tout va bien denku woni dun goto e mabbe sansa fiu o ya sikata o ndaa o weldino de balle do fu dun non ka hino wa wonde kadi hara ko bile yaaga gal ko bile be woni ko wadi dun non no wa wonde e der dido jowi di kontude fu jega bun ko burkun e maunde kum ko at-tafriqu bayna ar-rajuli wa zawjatihi sennindirgol hakkunde aaden e beyngu mudum ko o do buri jalaade ko o do kadi buri hulbinaade ko o do kadi buri saketaade ko dum si o inni wa hadha an-naw'u akhtaruha wa aktharuha intisharan ko o none do buri dudude ko o do kay buri maunude ko o do kay buri saketaade ga hakkunde yimbe be awayreno aaden e beyngu mum hibe weldi tout va bien denku tun nanabe seedi gorko on piyi inni jonniti ma debbo on seri inni yalti jiboda woko hon wadi mauni jama on fu ngallaina e emba kari e kari lehino welduno emba belino welduno ko honno yani ko di sheitaneje ko be bilebe be Allah on hudi ko be woni ko ukki hakkundeji mabbe joni non insha Allah hina jutingol haray alkamisaje den fu insha Allah haray sifa wana e olerdo en wada yo emission do ko wado ite yontere hande insha Allah ko hikkoto do kon ko honno non be wadirta bile ya gangal hakkundeji be do dido en yewto enen tobbere do ko honno kadi gorko on e debbo on be wawata andirde be bildama kambe dido ko dun no woni be sennindirde ko den tobbe do dido woni ko yewto eten yontere hande e sifa o lerdo kadi bi iznillahi ta'ala sayna Allah no okidi en haray balde en yewtay annen ko honno bilebe ben be bildorta gorko on ma be bildorta debbo ma be bildobe be dido non ha hakkundeji mabbe lancho kala yoyido mande hun goto e konko yewtoyte yontere hande yo andu hinade debbo wonde e Allah yo debbo kadi andu na gorko wonde e Allah be fo mabbe ko be gibildabe wona e sago mabbe be woni mo bego e simiji diga dun seeda wonde da wolana ni benguma kongol gol ala na wona nani dun tiida e makko mauna e makko ha hewta nokugo yiboda sitay ko kunno to woni ko seytini ma dun si on habi ni joni nyaawobe ngari asifike kanga do sifike nyaawobe ronka yude wo andugol sitay ko dun do to woni ko waddi on tel manke ko sheitani on tiidi haray ko bile yaagal gal woni ko derton imma gorko on imma debbo on haray woni ko bilda jonnon andugol mandeji din ko honno woni ko be bildora din siinji don ka der suuto sa constati tun ayi ko dun do en yewto yey dun do yontere hande mandeji jeddi inshallah ko andirta o bildama ko honno non kadi be bildora ma kadi dun non kadi en yewto yey yontere hande inshallah sitay jo yontere hande jabi mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami ngendina makko kan kala hedi ti do de yewtere do ka wahi turande wadna Allah tay kala yido nga faljir haray faljite men kala ka yido nga sawaba haray jette wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musiddo modon Abdallah Diallo Bruxelles.